Banndiraaɓe fulɓe yeeɓooɓe en toon to senngooji men Facebook, banndiraaɓe yeeɓooɓe en toon to YouTube, Tiitoonde TV. Caggal nde njettuɗen Ba Jiri Jiɗo Waɗa Baɗo Laato, Rokka Jaare, Haɗa Jaare, kanko woni Wara Mane. Njuulen e Bajjo Quraysiyankooɓe, timmoɗo annabaaɓe njool Makka, mo yimɓe e jinneeji tata sababu nde mum. Noon pagortoɗen manooje e jettooɗe fewde e neene baaba, njuuroɗen halifaaɓe diine e halifaaɓe bannge dawrugol, nde tawnoo kala nde njiiɗaa hoore no ɓuri ɗoon hoore wonnoo ɗo menaaki tigi. Hannde noon, eɗen mbadda live e jalal mawngal, jabbirgal mawngal, wakiraaki, daseraaki, wake taƴa balabe, dase taƴa codduli. Gorko gawlo to Farba Sali Bokar Jubbol, kewnoɗen nande sawtowol ummoraade e lafnde ɗemngal mum fewde e noppi renndo ngo, yo Allah ɓuuɓan ɗum. Omo wiya so tawi kumalleeji ndilli, paali bara luki, jambaaro tuɗɗo bowɗi ɓitta soliba. Fowmuro jeya kulɗo reedu hattanaani. On noon woni Tibu Jabaay. Ɗum noon ko ardi en ndokkat mo, o salmina renndo ngo, ngarten tigi rigi e nder mbuddi yewtere men. Bisimilla. Salminaali naalanke. E DJ Dou, ko ardi ko fof a weltanaama. Eyi, mi salmini denndaangal banndiraaɓe ɓiɓɓe fulɓe wiyooɓe mbiimi e mbiimaani to mbaawi wonde e duunde Aadama o fof. Mi juuriima denndaangal seernaaɓe men, mi juuriima denndaangal jinnaaɓe men rewɓe e worɓe. E wiyde kala to fulɓe mbaawi wonde yo jam e cellal e kisal Allah ɗo e men. Tibu Jabaay, hannde mboɗo anndi naamnde ɗe keewata, nde tawnoo renndo ngo ena ɗomɗoma. Emin mbiya tan, holko calminirta renndo ngo, e holɗo ngaranta en e pulaagu, nde tawnoo mo wii ngawlaagu, wiya pulaagu, ko onon ngawlani renndo fulɓe ngo ko njiidi, haa moni kala waawa ittande goɗɗo o fodde, ittande goɗɗo o geɗal. Ɗum noon ko tawrunoɗaa jinnaaɓe ma ko a bonnaani. Bisimilla. Nan ka, fulɓe mbaɗe partagé. Tibu Dori, Tibu Gawlo, Tibu Dori, Tamfar Banani. Tibu Dori, Tibu Gawlo, Tibu Dori, Tamfar Banani. Suman muman, wala hawla hunuko yo, fatila tan, wala hawla yidere, mi henni Allah. Beyoje ñalawma, holmo ndaari bobo, bobo ndaaretake, Allah woni gayna. Ko samen durenami, barke baba suurami, Tamfar Banani. Tibu ko gawla danndo cattino mo jiggaki, gawla ko hinde mawnde teeŋtunde leñolam. Mi nanga kala salmi simta golle e balle, mala ko waɗi, ala ko simdande, gawlo ko gese. Denda endam, ko mesalam, masla waddunoɓe. So wonano gawlaɗi magu majjo yolo, hono ko mun ko daha, ɗemngal winda sawdo, haqille rendina. Wonta tariha, leñol farno, artira majjunoɓe. Tibu Dori, Tibu Gawlo yo, Tibu Dori, Tamfar Banani. Tibu Dori, Tibu Dori, Tibu Dori, Tibu Dori, Tibu Dori. Caggal nde Tibu Dori, caggal nde Tan Farba Dori, Hannde noon eɗen njooɗori ɗo henne casquette aji ɗiɗi. Eɗen njooɗi ɗo henne casquette animateur, kono eɗen njooɗi ɗo henne casquette ñeeñaagu. Ma en namdo ko goonga, kono kadi ma en kaal fuutankaagal, nde tawnoo Fuuta jeyi ko gonwole e golwole. Ɓe mbi noon aduna ko waɗi waɗi, waɗi waɗi o addata haali haali golle ngaɗo haala kawtiɗo haalede, kono kala ko jiɗɗa welde yurminaade wiyete ko meeɗi yettere ko natti. Ɓe mbi aduna ko cabbi gorle, kala jontaaɗo aynoye, mo jikki koko gasata, mo jubbi koko gasata, mo ɓaafti koko gasata, mo mofti koko gasata, alaa ko gasata so wonaa laamu Geno. Debu. Renndo fulɓe ngo ene yiɗi anndude holi goɗɗo Debu. Holto woni nehaande makko maamaare, walla nehaande makko yummaare, walla nehaande makko baabaare? Asko o, e asli ngo, e fina tawa o, donaaɗi ɗi, e goowaaɗi ɗi, e holɗo mbootu ngu daasa e nder oɗon tuma? So tawii Debu ene ara heen, ene ŋaacca tigi rigi gaaci ɗi, ɓiɓɓe fulɓe ɓe ne mbeltoo, holno Debu ardata heen? Debu Dori, Debu Gawlayo, Debu Dori, tan far banani, suman muman, wala hawla hunuko yo, fatila tan, wala hawla yidere, mi henni Allah. Beyoje ñalawma, holmo ndaari bobo, bobo ndaaretake, Allah woni gayna, kosam endu renami, barke baba surami, tan far banani, Debu ko gawla danno cattuno mo jigaki, gawla ko hinde mawde teeŋtunde leñolam. Mi nanga kala sal, mi simta golle balle, mala ko waɗi, ala ko simtade, gawlo ko gese, dendo endam, ko mesalal masna waddunoɓe, so wonano gawla, ndimagu majje yola, hono ko mun ko daha, ɗemngal binda sawto, haqille rendina, wonta tariha, leñol farno, artira majjunoɓe, tan farba Debu. Debu Gawlo yo tan Mamadou Ibra. Tan Farba Togasel. Tan Demba Gawlel. Koli tani. Pari balandiki. I kartoɗi yolo. Beltinnoji aduna. Debu Dori, Debu Maramate, Debu Madamba, Damba Ali Seni Damba Gawlel, Debu Dori, tan farba nani, Debu Dori, Debu Gawlo, Debu Dori, tan farba nani, Debu Dori, Debu Dori, Debu Dori, tan farba nani. Debu Dori tan farba nani. So tawi Debu Dori, pulaagu yito heen hoore mum. So tawi Debu Dori, ngawlaagu yito heen hoore mum. Nde tawnoo eɗen nganndi, machallah, oɗo Debu, so tawi ko ɗo bannge naalankaagal, omo satti ɗum. Kono mo satti tigi rigi haa jooni ngawlaagu. Debu, neɗɗo ne jibinee e huunde, mawna e huunde, huunde nde wuurna mo, haa o fota no foti ni, o acca nde ɗon huunde, o jiggoyo huunde wonde ne jiida e nde ɗon huunde. Debu, holko nanuma e naane? DJ Doum, mi arta e question ma naane o to mbaɗa zuwa. To mbaɗa wona e morceau. Bisimilla. A wi Debu holto jeyaa, hol ƴiwdi mum. Debu ko gawlo, yummum e bammum. Debu jeyaa to Demet Halayɓe. Ko tanum Demba Gawlel. Ɓeyda dande seeɗa. Ko tanum Demba Gawlel. Ko tanum Farba Tokosel. Debu ko Fuuta fof rendi ɗum. Nenam wiyetee ko Ramata Farba Tokosel. Babam ko Demba Ali Seni Demba Gawlel. Jeyaami ko wuro to wiyee Demet Diirɗo Adama Samba Caski Lamɓe Leegal Jeegoɓe. To woni Mbolo Saare Ali Malum, Mbolo Udda Jura Songa Anta Amba Ƴogo. O mbaɗa salmina denndaangal Halayɓe fof to mbaawi wonde e aduna o. Ko gawlo kadi, ko ɓii gawlo kadi e nder ngawlaagu. Kadi ko ɓii ƴiyal. So a nanii wiima ko gawlo e nder ngawlaagu, ko ɓii ƴiyal, ko tawruɓe nganndanɗaa hoore, tawruɓe jinnaaɓe mum ngawlaagu. So a nanii wiima tawruɓe jinnaaɓe mum ngawlaagu, pini kay ngawlaagu, nguuri kay ngawlaagu, Dañi ko ngawlaagu. Fof minen ko ngawlaagu. Tigi. Kono noon hannde so a naamndiima tiibu holko woni, ɗoon ma welam no feewi. O woni tiibu gawlo Ibra Farba Hamma Jeewe. Walla mbiyaamo, baabam wi kam Cheikh Omar al Fouti ko dal Imam Siré Samba Damba Ali Mouhtar. Ko Farba dow côté ɗi fof. Ko Farba. Dewol e gorol. So njaruɗa heen fof mbaɗa fiilile fof. Tibu onon kon awluɓe holɗum? Minen ko min awluɓe Halayɓe. Eyi, minen taana men dewde kay Halayɓe. So a nani dewde Halayɓe ari, ardi kay Halayɓe. Fof amen ko Halayɓe. Wonde gawlo kalaji noon, ittaani, tiibu ko gawlo Halayɓe tan. So a noddi gawlo Halayɓe, a noddi gawlo Fuuta fof. Tigi. Tawno Halayɓe, so a wi Halayɓe, a wi Fuuta fof. Seli. Ko te baabam, kala salam ko Halayɓe, ko te neenam, kadi nganndanɗaa hoore ma kam gawlo Fuuta fof, taaniraaɓe fof piilaama Farba. Taaniraaɓe ma fof piilaama Farba, ɗum noon, en keɓii naamndaade ma naamndal ɗiɗaɓal, gaa gaa a naamndaaki naamndal gadangal. Ɗum noon naamndal ɗiɗaɓal ngal aɗa waawi artude heen, nde tawnoo jibineede e ngawlaagu tagaani neɗɗo o wonde gawlo. Eyi, ɗum ne ene welami. Ɓeydatande ɗum seeɗa. Ɗum ne welami no feewi, DJ Doudou. Tiibu ko gawlo, yummum e baamum no mbino mami naane ni. Mi ari, mi tawi ngawlaagu e galle baabam. Mi roni ko tawrumi baabam, woni ngawlaagu ngu. Yidde mi ngawlaagu, kadi e yidde mi pulaagu. Tagi mi yehi, mi feri ngam yiiloyaade ganndal, ngam yaañude ngawlaagu. Fina tawa men woni holɗum? Musique e ngawlaagu ene seerti. Wonde gawlo taganimo wonde musicien. C'est vrai, gawlo ko gawlo, kono musique ma jannge. Allah hokki kam mi ummiima Deme 99, ngarmi ɗo e Dakar. Njipimi Kaamum, njipimi Samba Hawli Seck. Kadi Fuuta fof ene anndi ɗum. Nde ngarmi ɗoon, galle amen kadi so ngarmi ɗo, ar tawmi ɗoon. Façon naalanke fof ene ara e galle o. Inspiré kam. Gila avant mbaɗa ara ɗo e Dakar, to to Deme to, grand frère am goto ari toon wiya Abou Diabaye, ko musicien wonno, ari ene arde, aɗa anndi ɗum, aɗa anndi arde groupe mum, waɗa tournée e falnde nde. Allah hokki kam, o tawi kam ɗo mboɗo woni suka tokooso. Geɗe ɗe mbeli kam no feewi. Kala taɓe mbaɗa répétition, mi ara mi jooɗo, mi ɓadooɓe. Yehi haa naata e. Kala taɓe ngara yaade tournée, ɓe nawora mi. Aɓe jouer, mbaɗa heɗo. Heen sahaaji mi werlo heen daaɗe. Nde yahata, haa Allah hokki ɓe, kamɓe Abou, ɓe nduttiti, ɓe ngarti ɗo e leydi ndi. Ɓe ngacci kam toon Fuuta. Min continue mission o. Ndeysaan, kam gooto jogino ɗon guitare, guitare o wona guitare comme ni, ko laggal ngal tan. Neɗɗo waɗa heen caasuuji, ne waɗa kasetaaji, kañum waɗanta hoore mum accord fof. Ene yaara noon, ene yaara noon, yimɓe ene invite am e galleeji, mbaɗa waɗa tournéeji e gure ɗe, ene yaara noon, ene yaara noon. Yehi haa ɓooyi. Njooɗimi miiji, mbimi, pourquoi pas min, kami gawlo, kami ɓii gawlo, kadi ɗum ɗo nane yam. Ko tagi mi, mi yahata, mi jannga musique, mi waawa ƴettude ko tawrumi jinnaaɓe am ɓe ko, traditionnel o, mi watta ɗum tradi moderne, mi yaaña ɗum haa aduna fof annda ɗum. Njewtimi ɗum e mawɓe heewɓe. Allah hokki kam won prof gooto arno toon, ene wiyee Bocar Bass. Tigi. C'est un guitariste, kadi aussi o waɗi École nationale des arts. Nde ngarmi e makko, jour mo heɗi, mbaɗa yimo mo heɗo, wi kam, "Aan miñam, so a yiɗi wonde artiste mawɗo, il faut njaha njanngoya musique." Musique ene jannge, mi wi musique ene jannge, o wi ene jannge. Mbimi holno janngirte, o haalani kam. Nde woni ngummi ngarmi ɗo e leydi ndi. Njippimi kaawam, ngarmi kadi koye galle artiste uji. Ngonmi ɗon, ngonmi ɗon. Njewtidmi e kaawam, kaawam waddi kam e kaawam goɗɗo ene wiyee Mamadou Djiby Samba Diallo. Kañum ne vraiment ko neɗɗo ngenndiyanke, kadi ko neɗɗo vraiment jiɗɗo art. Ngondumi e mum to galle ɗo, kañum galle ɗo kadi aussi alaa fof musicien mo arta ɗon. A nani? Njewtidmi e mum, wi kam ɗum ene moƴƴi. Ɓe mbaɗi feere haa nanmi École nationale des arts. Ngonmi toon 5 ans ngam janngude musique. Yiɗde yaañude fina tawa men haa keɓmi diplôme. Nde woni njaltimi lefol ngol. Waɗi alaa to mi rewani. Njaltinɗa lefol, lefol ngol holno woni? Lefol Abdoulaye. Abdoulaye. Nde parmi ENA, Allah hokki kam njaltinmi lefol Abdoulaye. Avant mbaɗa yaltina lefol Abdoulaye, won concours gooto wonno. Abdoulaye woni Abdoulaye Elimane Dia. Abdoulaye Elimane Dia. Kalaji. Yo Allah yurmo mo, yaafo mo, yo Allah haarnu mo aljanna. A nani, njaltinmi lefol ngol, avant mbaɗa yaltina lefol ngol, won concours gooto ene waɗatnoo ɗo, wiyetee ko Talent Cassé. Talent Cassé. Ay, Talent Cassé heewɓe njalti. A heɓi rewde concours aji ɗo heen? Mi rewe concours aji keewɗi, mi rewe Talent Cassé. Mi rewe won ɗum ɗo concours gooto ene wonno ɗo aussi. Wiyetee ko Waykati, ko Milzo Diatta en joginoo geɗe ɗe. Ko wa ambassade allemand mbonno concours o. Donc kadi mi rewi heen. Allah hokkam ko ndewmi ɗo fof mi yalti heen. Ene yaha, ene yaha, ene yaha, haa Allah yaltini grand frère o hono Abdoulaye Elimane Dia ari. Allah ene addi ɗum, ene addi fof, ene timmi. Yii kam, kami miñum, kami fof mum, kadi yiyam temps, wi miñam, il faut mi wallu ma. Ko ndeen nde woni mawniraaɗo walli kam, jaltini premier album, biyeteeɗo Abdoulaye o. Wadde aan a yaltini album, hannde naalankooɓe heewɓe nana ɗo heen pito jamma e ñalawma, e nder oɗon tuma ene njaha e teleeji, ene njaha e rajooji, tawa joomum heɓaani kono wiyee album. Kono Tibou, Allah rokki ɗum fartaŋŋe yaltinde album en tant que tel, rewda ɗon ko Abdoulaye Elimane Dia, yo Allah yurmo mo, kala yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum tigi. Aɗa waawi jokkude. Ko mawniraaɗo moƴƴo, tedduɗo, kadi neɗɗo vraiment fasniiɗo nganndanɗaa hoore mum, jiɗɗo fina tawa mum. Kadi walli Tibou, walli hono Tibou ene haa mbayno leydi ndi tawnoo kay makko woni. Nde o yiiri kam aaro, o wi kam miñam mi wallete no mbini mami naane ni. O itti heen kaalis keewɗo o waɗi heen. Woni album jaltuno 2015 o. Ɗum ko Abdoulaye Tan Samba Hokka Dia Sile Guirago e Boy Takoji Hammat. Allah harnum aljanna e barke Cheikhna Ahmad Tijani. Waɗi ɗum e nder heen nde album o yalti nde mi heɓi waɗde nganndanɗaa hoore ma gure keewɗe. Mi waɗi festival uji keewɗi aussi. Bon, ɗum kadi min njettiramo ɗum Allah. Ko heewɓe noon nganndi Tibou Diabaye. Eeyi. Noon tigi rigi ko noon heewɓe nganndiri Tibou Diabaye. O haalani yimɓe parcours makko fof e ɗo rewi. Nganndon wonde Tibou wonaa naalankel, ko naalanke mawɗo, kadi ko naalanke jannguɗo musique, anndi holko woni musique e nder oɗon tuma. Ɗum tagi so tawi o yimi tan, neɗɗo o jogorto fartaŋŋe jimol, nde tawnoo omo anndi ko yimata, e no yimrata, te so yimi yuɓat yuɓta tabita jaɗɗala to. Haadi noon mbiɗa wonde ko e morceau kalaajo haa jooni ngadoriɗa, alay sago eɗen nganndi kalaajo golle mum majjata, maayata, nde tawnoo wonaa haala makko golloro golle, ko golle makko golloro haala. Oɗo morceau noon mo jogorɗa waɗde, mboɗo sikki ko enen mbaddiren duo. Bisimilla ma, caggal nde ngaranta min e morceau kalaajo, gorko jontaaɗo, kono noon kalaajo so tawi haalaama, ko goonga tigi rigi lomto makko weeɓaani, kono o dañi lomto woni Wullanaama. Wullanaama, kañum woni Mamadou Elimane Dia. Jooni jooni ngartanen so tawi Geno haaji. Bisimilla. Gorko cuusɗo, mbaroodi, kadi gorko jaaforaaɗo. Ma en ngar hakkunde ma e kalaajo jooni, so Allah. Jooni mbiɗa ko ngarani e morceau kalaajo o. Ko ardii noon eɗen ngara e morceau kalaajo, alay sago kala mo suusi koko ñuumana, hannde noon koye galle subalɓe. Yeri maayo en mo yarani deɓele mo bacca balaji e dimbeji ngaari maayo taɗum jaltaɓe tikkalaɗe kaya mo duniyaani julka awƴani joli ko joom hayngo e doogo. So ɓe pinni maayo ngo finna, so ɓe mbeli maayo ngo wela, njiya citi e booti e dimbeji e koɗɗaali ene cumba ene cajo. On noon woni musidɗo men Abdoulaye Sy Sawane mo Sawane gacce sawata bone, sawata ko moƴƴere kala ko sawi sawi leñol ngal eɓen fartaŋŋe. Kono noon e wondude o mo ngannduɗaa hoore makko kañum woni Baba Sy, ko miñiraaɗo to bannge makko ɗo e nder oɗon tuma. On noon woni Séri Aïssa Sy, Séri Aïssa Niang. Kamɓe fof noon tigi rigi ko Aysaaji ɓe cuɓi. Ɗum noon ɓe mbii ko ɓeen ngoni mo ɓe njiɗi, haalis ne yana. Ɗum noon o mo ngannduɗaa makko kañum woni Amadou Djibril Sy, kañum ne en njejjita ɗum. Madina Sy, Safi Kane, e wondude Bébé Awa. Machallah, sabu waɗi sababu noon, kala ko sababinaani moƴƴaani, ko sababude on mo ngannduɗaa ma kañum woni Boubali Sy, kañum woni Boubs, woni DJ Boubs Star, ko giɗo men, sehil men, kadi aussi ko animateur, journaliste e nder Tiitoonde TV. Bisimilla ma, kala. Fari yo fe yaata, Samba Njimmen Kalaajo, Abdoulaye Mariam Ndiaye Ba, ayo, alayɓe. Alayɓe ndille. Fari yo fe yaata, Samba men Kalaajo, Abdoulaye Mariam Ndiaye Ba, wayo, alayɓe. Ayi, ɓe mbi, barke sippiraaki muynete. Sinno barke ne sippirno pinɗo fof roɗo lehel mum yani ɗo barke. Kono barke heɓata ko kosam e nde yumma. Holno barke heɓirte kosam e nde yumma? Ko ma nene ɗoftono baaba, ɓernde baaba ɓuuɓa, ɓiɗɗo toɓɓe wona pajo gacce. Woni kala yo jokku. Singole, singole, cedi. Shama nyimbe gala ga shali mala. Bama shiga tiyaɓe, yuman ñaagotoɓe, so ladde nde naatiyama. Holiya kalajo. O woni Abdullahi mo Bakri Samba o, Kadiata Siley Geɗa Buya Boy Tako Jammat. Abdullahi, ayi. Ɗaccani gacce. Abdullahi koy, ayi. Ɗaccani joote. Bamu miskineɓe. Babu ɗaɗiɓe. Samaydi titi no. Walayi Abdullahi yada. Wirnga ñiwa koy. Dare leñol koy. Ay ɓe mbi. Futa way. Kala jo koy yehi. Kulle minnati zaykatil mawti, yo Allah yurmo yaafo kalajo. Kalajo yehi, kono kalajo majjata haa abadan. Golle ma, yurmende ma, darnde ma kalajo. O woni yo Allah jam waɗna kalajo. Ay ɓe mbi. Jawritiiɗo Muhammadu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na kalajo. Ɓe mbi. So yimɓe mbiya boron kudara wawa ɗanade. Perɗa ɗa guurɗo. Juuroyɗa ɗa mayɗo wiya ko yimɓe poti. 124 000 annabi. Nela hen ko 113, ɓe mbi ko 114. Kono ko are Alqur'an ko waɗa luural ko 26. E nder ɗeɗon 26 woni ɗo wiyeteɓe ɓen Ulul Azmi, jomiraɓe pellital. Hol ɓurɗo e ɓen? Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Eɗen jiiɗi ko goonga. Yumiraɓe jiiɗi ma ba ko goonga. Bamma ko kawam ko goonga. Yumma ko gogam ko goonga. Kono ko enen poti windaka janngaka. Futa wayi, Afrika koye wayi. Koyni ko mayde suusi reedu. Tigi. Ala ko ɓuri ɗum suusi. Abdoulaye Lima koy wari yeweende. Kono Abdoulaye majjata ngam golle ma yurmende ma. Abdoulaye majjata ngam darnde ma e aduna. Dono bamum, dono babiraɓe janani. Ay, mi wima, goto wawa wonde leñol, kono ne wawi wonde jikki leñol. Kono kala mo jikku mum haalata e jikka jammere, on jikku o moƴƴani. Mi wima, aduna ko waɗi, waɗi. Waɗi, waɗi o adata haali, haali, golle ngarɗo haala kawtino haalede, kono kala ko jiɗɗa welde e yurminade wiyete ko miɗi yettere ko natti. Ɓe mbi aduna ko cabbi gorle kala jontaɗo aynoya. So tawi noon neɗɗo yontama, omo foti namdade hoore makko namdi ɗiɗi. O wiya, "So mi waɗani ko potmi wadde ko, hol mbaɗanomi? So mi waɗani nde mbawmi nde, holno mbaɗanmi?" Sa faami ngol ɗon konngol, paama aade ardade aduna harde, harde. Ko nafa yetti gurɗo, ko nafa wayata mayɗo, ko nafa yonata ɗanniɗo, kono so neɗɗo nafata, nafata, Miskineɓe mbayi, sernaɓe koye cunima. Abdoulaye waɗi jummaji jammaji. Abdoulaye walli miskineɓe Allah. Ya Allah yurmo yaafo. Abdoulaye. Moƴƴo nene Mariam Ndiaye Ba. Abdoulaye. Ay ko nawi Seydou Oumar Konaɗo Maysa Elimane Siré Samba Demba Ali Moutar Ɓutto Latala joom hoore moɗon e ronaki mbaɗɗu ñaame kurus nani tattani saligino futuro juɗɗum feññago mbere Samba janggi to dariɓe. Ɗaccani mo ɗo de. Ko nawi Abdoul Bohar ari e dunde Segal Aljanna kañum suɓoɓe daabi e dunde tokar dundu kañum fiɗɗanno wudere wiye Allah tittonde kure jalto ko. Ɗaccani mo ɗo de. O yeyi, kala jo yeyi, yadlane gace. Si. Maaje koye welani. Maaje bonani, wuuri koye bonani. Woni ko maaje haydara ciyani. Woni mayde dow leeso. Kala jo majata. Wallahi Abdoulaye majata. Tan Samba Hawo, Karjata Siley, Geɗa Ɓoy, Abay Takoje, Hammat. Ndeysaan. Yugo Mali waram ganna boral ma kam jaaligi. Hinne yugo dañi Eli hinne. Eli hinne dañi Bara Yeli Hamad, Bara Amadi Hamad. Samba Hamad Abdoulaye Hamad. Samba Hamad Yedi Samba o Kajara Siley Geda Boya Bay Tagoje Hamad. Mbaɗ partagé vidéo. Baban Mama Samba Baba Moko. Baban Aissata gorgol moko. Baban Abagi Baba Moko. Koy ni mayde koy ne suusireydu. Kala jo yeyi. Yala yurmo ya fo Abdoulaye. A yimi po yimɓe de. Yeyi. Yala harnu mo ala janna jiya. Sa yimi Galajo mo Demet. A yimi Galajo mo Halayɓe. A yimi Galajo mo Podor. A yimi Galajo mo Matam. A yimi Galajo mo Fouta. A yimi Galajo mo Ɓundu. A yimi Galajo mo Ferlo. A yimi Galajo mo Dakar. A yimi Galajo mo Sénégal. A yimi Galajo mo Afrique. A wi, a yimi Galajo mo monde entier. A yimi jontaɗo e saaha mum. A yimi pamnoɗo wonde so tawi neɗɗo ñamtama o foti namdade hoore makko namde ɗiɗi. O wi so mi waɗani ko ponmi wadde ko hol mbaɗanomi. So waɗande mbawmi nde holno mbaɗanmi. Tigu ƴeew, sa faami goɗɗo konngol paama arde ardade aduna harde harde. Ko nafa yetti guurɗo ko nafa. Mamadou Iman Dia. Mamadou Moƴo Mariam Mamadou Abdoulaye Bouye. Mamadou mo Abadi Samba o. Kadiata Siley Geda Boya Bay Tagoje Hamad. Idi woni Mama Kalajo. Njere bi Abdoulaye Sidiki. Sako be Samaro. Ah, bonani gale Abdoulaye ne duwani Mama Abdoulaye. On woni neni makko. A Cay Iman Dia, Ceerno Iliman, On ko Amadou miñi ko. Bayal Dia. On ko miñi ko. Mama Ndiaye Dia. On ko miñi Fatou Oumar Ano. On ko miñi. Hadi Sexe Kurbula. Aliou Babulo. Mi koy mi duwanima Halayɓe. Yo mbaɗ partage. Sénégal, Mauritanie. Mi duwanima Kalajo. Ay, mayo mongo koy fusi. Sango yani, Cali yani, Futa woyi, Kalajo yani, Yala yurmo ya fo. Kalajo. Ayi, jinnaɗo makko debbo, on woni moƴƴi mbootu wela kosam. O woni Nene Mariam Mamadou Abdoulaye Bouye. On jibinani yama arte ma. On jibinani leloroɗo ha ngoƴam ƴaɓɓana kanabbe. Wala nanani bubali. On jibinani huwere. On jibinani tigi rigi sukaɓe yahoɓe ene gujjoya kake janane. Mayde suusi reydu. Tigi. Kalajo, a waɗi mi yewende Dia. Neni men oɗon kañum woni heyɗa suura, heyɗa suura surna. Ay rewɓe ko ɗiɗo. Rewɓe wiyeteɓe rewɓe ko ɗiɗo. Woni heyɗa suura, heyɗa suura surna. Holi ɓen woni dafa dafta hufnu ma. Lelo ɗon huuf ma, jibinan ma huufan ma. Min mbaɗani téléphone soni. O mi fini wiya Kalajo yeyi. Wallahi ko Allah tan wawi, ko Allah tan wawi. Ɓerɗe Fuutankoɓe ndilli, kono ɓerɗe Fuutankoɓe ndeƴƴi. Holko deñi ɓerɗe Fuutankoɓe? Deñi ɓerɗe Fuutankoɓe ko cewngel joom dariɗo. O woni Mamadou Iman Dia. Woni mbaroɗi, dono mbaroɗi, ɓi mbaroɗi ngewri e ngordi ngotiri en fof ne songa taw heddi ndi yarani. Seydi Dia, Kalajo Junior. koye nani. Sa nani mo noon cikka wonde ko doole darɗe. Tawa ko golle balle. Mamadou Elimane yahata gooto, joɗɗata ko gooto, ñaamata gooto, ne haɗa. Kare leñol nani. Ayi, mboɗo heewi wiide so tawi neɗɗo ne fiira, yo fiir mo hooli. So tawi wajjikiniima, daña tigi rigi ɗo mooli. Deme Halayɓe koye ndenti, mbi ko Mamadou. Halayɓe nenti, mbi ko Mamadou. Mamadou, moƴƴo nene Maria, Mamadou wuur. Mamadou wuur, wuura kaba wuur. Cellal kisal, suture suurare, Mamadou wuur. Ay, Mamadou Elimane Ba. Mamadou Elimane Dia. Omo lomti Hammat Daddo Koyaɗe. Morotonoɗo bale ménager, sancoro bale ménager, so are morade bale ménager, o ƴetta worɓe 100 o rokkira. So are sancirade bale ménager, o ƴetta worɓe 100 o lomtina ɓe rokkirnoɓe. Ɓe mbimo Mamadou rokkata ma wonde ko watta ko. O wi daña ko kara kono basa ko tampere. O wi hay daña gonɗa e kara ɓuri tampa tampina bande en. Mbima a yaɓɓi, a yaɓɓi, a yaɓɓi e teppere mawne tigi. Jok. Fariyo fe hiyata. Samma Imam Kalajo. Abdoulaye Mariam Ndiaye Ba. Yala yurmo yafo Kalajo. Fariyo fe hiyata. Samma Imam Kalajo. Moƴƴo nene Mariam. Yala hanum alajanna. Alajanna weli ya bene yano ɓe ngarta. Kalajo. Machallah. Kalajo. Hanu alajanna Abdoulaye Dia. Machallah, koye oɗo morceau o naatiri jimol. Ko oɗo morceau kadi o naatiri yewtere nde. Woni Abdoulaye Elimane Dia Kalajo. Nde tawno bandiraɓe paame ko nafa yetti ɓurɗo, ko nafa hoyre mayɗo, ko nafa yawnata ɗaniɗo, kono so neɗɗo nafata, nefata, naflata ko kañum e dammol poti ɗon mbimi hay dammol ɓuri mo. Nde tawno dammol so hammini ene wawi hisede ñaame, ko neɗɗo ñametake yatta hen sohlami koto ko golle tan. Ngam deñude ɓerɗe yimɓe ɓe, oɗo morceau jinmi ko jouer mo, garten e hakkude ma e Kalajo. Bisimilla. Emi dore mbolo, kuljumi molo, Afrika gajare ala, ami dore mbolo, Ndeysaan. Aldimi molo, Afrika gajare ala. Emi dore mbolo, kuljumi molo, Afrika gajare ala, ami dore mbolo, kuljumi molo, Afrika gajare ala. Yalay bebe, Afrika nde ko 12, jene ko rimbe, goto ko gawlo, goto ko ñeño, goto ko bambado. Ɓe ngoni ñeñɓe ɓe. Yal Damba Gawlel, Usman Jamoru, Yel Samba Seli, Walde Ano, Ɓuliyano, Dunge Koli Ngoti, taniraɓe mon pooli. Walde fecci, hakkunde puri e demmet, ɗon kure condi fecceteno. Walde tulde tubango, harango e hartallo. Rewɓe mo ɓe sukaɓe taccina. Ngadda demetelu, caskilla mbelegal jigoɓe. Jiciyuman biili, saylumade baade, kume baade bodeje, kumte baade bodeje. Abey belendeno. Sore lade. Naati yaltire gullaali. Taw moro moro ari. Keñe cakke mbaɗe kattumo. Mbolo koy dañi wune. Mbolo Saari Ali Maalu Ganna. Ñalawma Sidi Eli nde. Mettude weññaade. Mbolo wiyatama cojindaro. Ñalawma ano. Mettude mi weñaade. Mbolo wiyatama cojindaro. Ñalawma saye. Mettude weñaade. Mbolo wiyatama cojindaro. Ñalawma dajorga. Mettude mi weñaade. Mbolo wiyatama cojindaro. Ñalawma tumde buubo. Mettude weñaade. Mbolo wiyatama cojindaro. Rewɓe Mbolo Saare. Worɓe Mbolo Saare. Woyo Mbolo Ali Maalum Ganna. So mi yimmi Mbolo, mi mijo tan Hammad Baray. Mbolo Saari Ali Maalum. Mbolo mi duwima. Dore Mbolo. On gorko bambaɗo tawate Hamadi Gawdel Ba. Tan Samba Selli. Facebook o nana fuso o saha. Nare Mbolo. Rewɓe Mbolo Saare. So mi yimi Mboloya. Min nodda halayiɓe. Min nodda jaltaɓe puri. Min nodda jagorga. Biram Gawo Jawo model Silman. Min nodda wonɓe halayɓe. Hayo gayda ɓe halayɓe. Jajaɓe Damba, jajaɓe Soyru, jajaɓe Oldu. Hayo lamɓe halayɓe. Sisiɓe Buba Amara, sisiɓe Silmannaɓe. Hayo ko ɗo woni halayɓe. Iliman Puri. Ceerno Lamin Tigo Alfa Seydi Jeliya. Tan Ibrahim me Lamin Sinjo me Lamin ko me Lamin Barana me Lamin. Yero ham me Lamin. Gando ale. Kuntumi Mbolo. Gajare ala. Madana Muntaka. Ahmadu Muntaka Cheikh Umaro. Ko gorko Mbolo. Mi jore Madana Muntaka. Ndeysaan. Kuntumi Mbolo. Tanum Seeku Umar Koda Adama Seydi Mar Siré Samba Demba Ali Moutar Ɓuto Latali joom hoore mo. Mi eno Mouhamadou Amadou Lamine Djigo. Ganno Allah Mbolo. So tawi mi haali Seeku Umar. Lamine Djigo. Tigo. Walay Mbolo. Mi siftoro le bienfaiteur oumarien. L'homme qui a marqué son empreinte. Ceerno Cheikh Oumar Bassirou Mountaga Daha Cheikh Oumar Al Foutiyou, on kemiɗo, dokkaɗo, kolaɗo, kormaɗo, afo bammum, tokara mammum, jeeɗo jibinande ɗum, si sotti Oumar Moudagal. Cheikh Oumar Bassirou Mountaga Daha. Tal. Ganno Allah. Ene selli. Ko nakulu Allah. Tigi ri. Tigi ha regi. Nan Mbolo. Mbolo Saare. Mi jore Mbolo. Kuntumi Mbolo. Ceerno Abdoulaye Dia. Mi jore Mbolo. Boubel, mi salminima. Aji mi Mbolo. Amadou Ba. Gajare Allah. Ndeysaan. Baba Mbolo Sy. Saare Ali Maalum Ganna. Mbolo wuta jura sangata amba jogoɓe. Mbolo wudi jeri wutani aynaɓe. Demba Ka Pullo. Ci wendu saga wendu. Du fuñe gañange. Sayelu mbaɗe baɗe. Kumme baɗe boɗeje. Kumte baɗe boɗeje. Mo yimmi men mabuɓe Mbolo. Galunkoɓe Mbolo. Taaniraaɓe julde jaabaali. Ñeme mbolo. Nan mbolo saare. Noon tigi rigi, Mbolo Saare Ali Malum Ganna. Machallah, ko gural e nder wuro, te kadi ko wuro e nder gure, te ko gure ɗe nganndanɗaa hoore ma hannde pulaagu ene tawe majje. Wuro nganndanɗaa hoore ma jaambereeɓe, wuro tedduɓe, rimɓe, susɓe reedu. Ɓe njahata gooto. Holko rokku ma inspiration yimde Mbolo Saare Ali Malum Ganna? O, DJ Dou, so mi yimi Mbolo Saare ndaw ko haani. Mi yima taanam e hala eɓe ngardi. Kala jo yahata gooto e amen wonani sara mum. Tigi. Nde tawnoo ko ɗum min tawi. Gila to Fuuta dari haa Fuuta yettii ɗo. Kala jo meeɗa yaade a yiyan tan Demba Gawlo. So kala jo yehi a yiyan ɗum tan Demba Gawlo won ko heddi. Kadi kala jo ngannduɗaa ko dañƴa fof hoore mum ɓurani ɗum. Ko. Mi haalan ma so ɓe njaggi, ɓe njaggi, so ɓe ngacci, ɓe ngacci. Kadi kala jo hay gooto dartata ɗum ngannduɗaa hoore ma komi miin. Kala jo jaggirta ɗum ko hoore ma, jaggirma hoore ma, teddin ma. Jaggu ma to neɗɗo jaggirte. Ɗum eɓe ngondi heen kamɓe. Ma neɗɗo tina, ma neɗɗo tina hoore mum, tintina hoore mum, ene tini hoore mum, goɗɗo tina ɗum. Wallahi, kadi kala jo alaa pamaro. Alaa pamaro. Kamɓe fof ko ɓe gootum. Njiidi yumma, njiidi baaba. Hay gooto yahata acca goɗɗo. Ɗum noon, vraiment, so mboɗo yima haala ɓe mbaɗa welto, nde tawnoo ko ɗum woni heen. Hakkunde ma e Mamadou Elimane Dia Kalajo, te min mbayri yiide Tibou ene yalti caggal sankaare Kalajo nde min njiyaani Tibou. Ɗum ne, holno ɗum waye ma? Kadi holko tagno ma jooɗaade a yaltaani e nder oɗon tuma? Hakkunde ma e Kalajo, emin njiɗi ngartana minen, nde tawnoo aɗa, sa dawri simtude ɗum, ko ɗo mbaalaten, kono noon alaa e sago njubbana min heen hay sinno ko seeɗa. DJ Dou, ko ardi ko fof ko weltaade kadi e weltanaade banndiraaɓe ɓe, yeeɓo men e aduna o fof. En calminii ɓe kadi, en njuuriima ɓe no feewi, en mbeltiniima ɓe ɗon. Surtout wonɓe Facebook. Wallay, surtout wonɓe Facebook, TikTok, WhatsApp, kamɓe fof ɓe calminaama. Kala to ɓii pullo waawi wonde e aduna o salminaama. Kadi fansaaji nan partout e aduna o, kamɓe fof ɓe calminaama. No mbiɗa ni, ɓe mbayri yiide Tibou Jabaay, kadi ko ɗum haani. So a yii gila hannde, ça fait hannde ma won 3 mois walla 4 mois walla 5 mois, Tibou yaltaani, dillaani, ko ɗum foti. Nde tawnoo oɗo mawniraaɗo gorko, towroɗo gorko dimo daneejo, kadi ko gorko Fuuta fof. Kadi ko gorko kalajjo, jiɗɗo halayɓe, teddinɗo halayɓe. Tigi. Kadi ummini halayɓe, nawi halayɓe nganndanɗaa hoore ma e aduna o fof. Tigi. Kala ko nganndanɗaa hoore ma ko duwano e halayɓe, o ari nganndanɗaa o holliti ɗum aduna o fof. Ɗum noon ko wayni so yehi, ko ni tan waata waade. Jiɗɗo mi, korsinɗo mi, teddinɗo mi, cuuɗɗo mi, haa aduna fof seedi. Hannde so mi anndaama ko sababu Abdoulaye Elimane Dia. Alaa fof ko wonnani mi e aduna. Kadi wonaa min tan, kala taanu Demba Gawlel, kala gawlo gonɗo ɗo e aduna o, alaa fof mo Abdoulaye nganndanɗaa hoore ma wonde. Gooto fof o waɗi ɗum fodde haa timmi. Nde Abdoulaye hinde min mi accu nguurndam ɗam tan. Billahi lisi wona caaxaan. Ɗum noon ko noon tigi rigi. Ko mawniraaɗo, ko mawniraaɗo nganndanɗaa hoore ma. Kadi joɗɗo mawniraaɗo, keɓɗo njurum, jiɗɗo hoore mum, paarniiɗo hoore mum. So mi yimo noon, yiɗde hoore mum, ko teddinde ko woni ko. Abdoulaye nde ari nde, ɓiɓɓe fulɓe fof njii heen koye mumen. Nde o ari nde, o suuɗi pulaagu haa aduna fof seedi. Abdoulaye dañaani naatne poos mum. Abdoulaye kala ko dañi o watti kay leñol ngol. Kala kene nawra leñol ngol yeeso, kala ko leñol ngol ene yiito heen hoore mum, Abdoulaye ko ɗum yahata. Ɗum noon ko wayi noon so yalti, Tibou Jabaay waawata tan ko majjude. Ɗum tagi vraiment jooɗaade ko foti ni ɓe njiyaani mi. Nde tawnoo woni duwanteeɗo. Ko mawniraaɗo vraiment, nganndanɗaa hoore ma. Mo wiyana haala, haala mum gasata. Kalajo. Ɗum tagi fansaaji ɗi so mbayri yiide Tibou Jabaay ko ɗum. Won ko saabi. Kala ne jiiɗa tew ma e kala ne jiiɗa tew anndu won ko maayi. Noon tigi rigi. Kadi mbaɗa anndi ko metti Tibou ko. Ɗum metti fulɓe fof. Fulɓe fof, aduna o fof. Hay ɓe ngonaa fulɓe. Hay ɓe ngonaa fulɓe. Tigi. Hay safalɓe tuubakooɓe. Kala ɓaleejo, kala jo monde entier. Kala jo monde entier. Monde entier. Ɗum ko aduna fof muusi. Kono heddo en calti. Kadi ko noon tan. En nduwnima. Allah jeyno, Allah nawri. En nduwnima fulɓe fof. Yo Allah haarnuma aljanna. Amin, amin. Kadi en nduwnima ko denndaangal ɓiɓɓe halayɓe kala to mbaawi wonde e aduna. En nduwnima denndaangal ɓiɓɓe Fuuta fof. So a yii gila nde ɓe njiyanima ko ɗum tagi. Tigi. Kono alhamdulillahi rabbil alamina, Allah kala ko waɗi, kala ko waɗi jettiren ɗum Allah. Nde yara ko ɓural. Ay, ɓurɗo ko maayo. So jeyaa o yi o yaadani e gacce. Aduna mo jikki koko gasata, mo jubbi koko gasata, mo ɓaafti koko gasata, mo mefti koko gasata, alaa ko gasata so wonaa laamu Geno. Ɗum waɗi noon so tawii neɗɗo woni jallugol cagaraagal, yo golle golle tiiɗ, so maaydi mbele waɗa cicigol. Kono noon ko ardii eɗen njaha e morceau o ɗo, alaa e sago en nduwonto El Hadj Baba Baydy Mal, ko musidɗo kalaajo no feewi, ɓe mbaɗi ñaam gonduji keewɗi no haalirta heen. Mboɗo anndi ma en ngartu e naamnde goɗɗe, kono noon haadi ɗo ko subalɓe mbismi en. Ngonɗen koye nder nokku subalɓe. Hakkunde subalɓe e mawɓe noon ko njomu woni ɗoon. Nde tawnoo emin ɗiɓi nanude e nder fannuuji, sabu ɗum kamɓe, ɓe mbiyata ko ɗaccu ɗoon, minen min mbiya woppu ɗoon. Wallaahi. Eywa, ɗum noon ko gootum, nde tawnoo hannde mo ndaari pekaan, ndaari dillere, ene ɗeɓi nanndude. Nde tawnoo ɓe njimat, ɓe ene ñuuña, ɓe ene cappoo. Ɗum waɗi noon, heewɓe mbiyata min ko min subalɓe dow. Nde tawnoo e nder ndiyam ɗoon, emin nganndi alaa ko min mbaawi heen, sabu ɗum mamin takkooɓe, nde min mbaawa yoltude hujjaaji ɗi. Eɗen njoddi ɗo noon e worɓe subalɓe yontaaɓe. O wiyetee ko Amadou Sy, Abdoulaye Sy, mo sawani gacce, sawata bone, sawata ko moƴƴere, kala ko sawi, sawi, Abdoulaye Djiby Sy. Nde tawnoo koye nokku makko ngonɗen ɗo, ɗo Abdoulaye Djiby Sy. Abdoulaye Djiby Sy, aɗa anndi mo feewi. E wondude o mo ngannduɗaa ko nani wiima jaltaɓe puri. Ɓe wona seeɗa e halayɓe. Tigi. O sa jooɗiima e galle mum, eɗen mbaɗa ɗo émission, jooɗiɗen kay galle men, kay galle kala jeymi jooɗi. Wallahi ndeysaan. Ha jooni en woni kono rufaani. Min mbima si sawaade. E wondude Baba Sy. Aɗa anndi arde nganndanɗaa hoore ma noddude gawlo. Nodda hannde journaliste baɗo ni, hono DJ Dou, ene wonde e miñiraaɗo. Kanko woni Ablaye. Hono Bouba Ali Sy, kamɓe mbi DJ Boubs Star. Boubs Star. En jooɗi ɗo e galle nganndanɗaa hoore ma jaltaade. O wi Farba, bisimilla mon e galle o, ƴetta ndandi mbaɗa e fuur. Boisson soode, meewo soode. Ma ko tan wayno Seydi Sy. Hannde de heege alaa ɗo. Ene selli sanne. E wondude o mo nganndanɗaa hoore ma, ko kañum woni chéri makko mo foofirta, feccere fittaandu makko. Ƴeewa galle mo bonnaani, nganndanɗaa hoore ma galle. Ƴeewa galle mo bonnaani te mo ñaamtaani yaraa mo. On woni Aïcha Sy Sawane mo Sawane. Seydi Sy. Ha, couple Sy. Ɗon de hay huunde siyata ɗon. Ɗum noon, e wondude o mo ngannduɗaa ma kañum woni Aïcha Niang, Niang Baalo. E wondude miñi ko sehil makko, ɓiy yum makko, nde tawnoo yimɓe ne njiida duhule kosam taw ngonaa sehilaaɓe. On woni Amadou Djibrilu Sy, Sawane mo Sawane gacce. Sy Sawane. E wondude Madina Sy, e Safi Kane, e ɓeni ɗo henna, bébé Awa en njejjitaani ɗum, kono en njejjitaani on mo nganndanɗaa hoore ma ko kañum woni Boubs. DJ Boubs Star. Boubs Star, giɗam sehilam. Aɗa anndi ene keewi wiide so yimɓe ndenndi meccal, keewi ko wattondirde gite. Kono mboɗo salii ɗum. Hannde ko ɗo woni, min ngonmi ko dow. Kono noon kala ko ñalle makko waalata e am, kala ko ñalle makko waalata e ma, kala ko ñalle am waala e makko, kala ko ñalle ma waala tigi rigi e makko. Ɗon fulɓe mbi wonde sehil ma ko sehil ma, jaajɗo ma ko paɗo ma, mono memma metto wi ma safi sa juma ngola ƴiye ma, woto hay goto firtu aadi, sabu ɗum kala firto aadi wa ñamde juuɗe sali miñeede ñamdata kay mawɓe woni o. Giɗo giɗo ma ko giɗo ma. Wallahi. Gaño giɗo ma ko gaño ma. Kanko ko giɗo ma, wadde ka giɗam. Ɗum noon sikki ala, alay sago njubbora yimɓe seeɗa e cubalaw, mbele ɓerɗe maɓɓe ne peera, ɓerɗe pulaagu ne poora, ne tawnoo ɓe mbi wonde cubalo ko kamɓe njeyi maayo. Haadi ko kamɓe njeyi maayo, yo ɓe nduttane toon to maayo e nder ɗum tuma bempeƴƴe ɗe mbata ne ngara. Mati Bébé a jaaraama. Yeri mayo mo yarani debeli. Ciya, ciya. Na yeri mayo. Mali Sadio. Mo yarani debeli. Yeri maayo mo yarani debele mo bacca balaji dimbeji ngari maayo tanum jaltaɓe tikkalaɗe kaya mo duñani. Yeri maayo. Yeri maayo. Hinan yeri maayo. Mo yarani debele. Tan ngari maayo. Tikkalaɗe kaya. Ƴeew so ɓe pinni maayo ngo pinna. Ngo ɓowlo ngo wiya kurum, ngo wojja ngo wiya kaya. Yeri maayo. Sami yimi yeri maayo. Min nadata tigidi Ali Muji Amme Bade. Bugare Ali Muji Amme Bade. Ngalore Ali Muji Amme Bade. Tan Hamadi Bugare Fundu Bugar. Ndiku Bugar. Cindu Bugar. Tan Altine Bayi. Tegal Ali Muji Amme Bade. Min nawtuma deme jiri. Abdoulaye Sileli. Moƴo Jibi Sileli. Moƴo Aminata Leli. Bandum Samba, bandum Buba, bandum Musa Leli. Kala gonɗo cuballo jiɗɗo yimere yo Yeri maayo, yeri maayo, yeri maayo, yeri maayo. Kamɓe wonɓe Facebook ɓe. Kala gonɗo cuballo. Mo Babu Jibi Si. Kañum ma ko yani yeri maayo. A yarani debele. Abdoulaye Dilli. Bandum Basiru Si Sawane. Nani yeri maayo. Subalɓe deme leni. Mariam. Nane yeri maayo. Mariam Anne min calminima. Kiliba mi lumbade. Mi hawrani e tanna. Ay hande de mi hawrara e tanna. Ko mbaroɗi dano mbaroɗi koye nane. So ɓe mbeli. Jaltaɓe, jaltaɓe. Kamɓe jeeyi. Tan sama ngari maayo. Abdoulaye Si Sawande Leli. Ndeysaan. Na yeri ma. Mo yarani debele. Na yeri maayo. Nan yeri maayo, yeri maayo nani. Subalɓe deme ɗiɗi, askilla mene dem jigoɓe koye andu ko yeri maayo. Cuballo koye fenata. Cuballo o dogata. Cuballo mbimi accata. Wallahi ɗum ko koye. Ay cuballo. So yiɗima malama, so añima borama. Ne tawno cuballo wona nafiga. So ɓe jiɗi ɓe nafat, so ɓe gañi ɓe nefat. Nafiga wonata sehil cuballo. Hasida wonata sehil cuballo. Samimi yeri maayo mi nodda Jew Abdoulaye Sileli. Ɗiɗi buso. Mi yimma ha gaño ma ko yani. Kala. DJ Bousso Leli. DJ Du Leli. Jenaba Ndiaye Leli, Cerno Ndiaye Leli, Abdoulaye Sy Leli. Bare Nelsi Koy Leli. Kanji Sy Leli. Samba Sy Leli. Subalɓe deme diri Koy Leli. Hinna yeri maayo. Mo yarani debele. Kisa Dia. Nene Fatou Fall. Nene Aminata. Nene Hawali Sy. Sy Sawane. Cia, cia, cia. Fariyo. Na yeri maayo. Joɗɗo Kebe. Mo yarani debele. En beltinima musidɗo men, Joɗɗo Kebe. En beltinima aussi, Aissata Ba. Noon ne tigi rigi, beltinirten o mo ganduɗa hoore ma kañum woni, Aladji Ba. En beltanto, Hamadi, Sambou. Beltanoɗen on mo ganduɗa hoore ma ko kañum, woni giɗo sehil, dendaɗo gurdam woni Amadou Dia Pullo. En beltinima Demba Ka. Beltanoɗen on mo ganduɗa hoore ma ko kañum woni Mati, Bébé, Dieyna. Beltanoɗen, on mo ganduɗa hoore ma ko kañum woni Nourou Ba. Kono noon sans plus tarder aussi en beltanto Amadou Ba. Beltanoɗen on mo ganduɗa hoore ma ko kañum woni, Famis Anne. Beltanoɗen Zil David Guissé, Mabo Jontaɗo. Beltanoɗen, Amadou Ka, kañum aussi en jejjita ɗum hay saaha goto. Kono noon, on mo ganduɗa hoore ma kañum woni, Mamadou, Diallo Kane. En beltinima ɗum, o woni ko toon to Walo Fendu. Ɗum noon, eɗen mbaawi artude seeɗa e naamnde ɗe. An, mi arta heen DJ Dou, e question naane, en ngartat heen. En ngartat heen no feewi, woni ko mbiɗa Cheikh Oumar, Ceerno Bachir Mountaga, Amadou Mountaga, Cheikh Oumar. Joom Guépard Marque Cingala, Baba Gaydi Maal, minen won ko min nganndi heen, Baba ko duwanteeɗo haa jooni. Ngartaten kay kalajo. Baba ko duwanteeɗo, ko neɗɗo nganndanɗaa tedduɗo, baawɗo yiɗde, kadi jaaɗo haa gasi. Vraiment ko duwanteeɗo. Tigi. En nduwonoo mo nganndanɗaa hoore ma no feewi. Enen nduwonoo Cheikh Oumar Ceerno Basir. Mountaga. Kadi enen nduwonoo mawniraaɓe am ɓe, hono Samba Diaba en, ko sehilaaɓe Abdoulaye Abou Diaba en. Faade Hadi Seck en, ko sehilaaɓe Abdoulaye no feewi, no feewi, no feewi, no feewi vraiment. En mbaawaa ɓennude ɗo tan en njettaaki ɗo. Enen nduwonoo denndaangal Ngawla Halayɓe fof enen nduwonoo ɗum. Haa teeŋti e jinnaaɗo amen mawɗo jooɗiiɗo toon o, ene wiyee Sunkaru Jeewo Sammbo. Min nduwaniima denndaangal banndiraaɓe ɓe. En jokku njehen. Noon tigi rigi, so tawii en ngartii e Tibou, Tibou wi yaltini album mum haa jooni gadano. Mbele Tibou ene jogii album goɗɗo mo yaltini ko jiidaa e oɗon album? Kadi, ko goonga, ngonnoɗaa ko e sunaare, a wayri yaltude aan Tibou. Mbele won ko nganndanɗaa hoore ma Tibou ene ɓulni, ene jogori yaltinande ɗum renndo ngo, rotta banndiraaɓe ndaña fartaŋŋe waawde dañde ene ñaamiri ɗum? Waay DJ Dou, ayi, ko mbinomaami ko naane ko, ayi, kala ka wona almuudo mum, a wonta ceerno mum. Alhamdulillah rabbil alamin, Allah, enen njetta Allah, enen njetta jinnaaɓe men no feewi. Tibou, avant mbaɗa yaltina album Abdoulaye o, mi waɗi premier album. On nan studio o haa jooni. On ngadimi filde. Heddoro ma to Allah hoddiraani yo lefol ngol yaltu. On ngadiɗaa? On ngadimi filde. On nan studio jooɗi kono yaltaani tan. E Abdoulaye ari. Avec combien de titres? Ma huit titres. Huit titres. Mo Abdoulaye on foti titre? Abdoulaye huit titres. Abdoulaye ar ko mawniraaɗo e ƴeewde suka o. O wii kam jooni oɗo album accu ɗum, addu min njiɗi ko ɓulnoɗaa goɗɗum. Omo wonde Ngaari Laaw. Nden ko Ngaari Laaw waddi kam, mi woni galle Ngaari Laaw ma won 6 mois. Kañum waɗatnoo kam encadré, mi calmina mo de passage. Ngaari Laaw. Ko neɗɗo moƴƴo, tonton Abou Thiam. Ngaddumi album goɗɗo, woni album Abdoulaye o, kono ittaani won album amin ngadi waɗde nan studio haa jooni suwa yaltu taw. Inchallah, mbaɗa anndi ɗo yeeso, inchallah, ma album o yaltu, inchallah. Zo Dieng, min calminiima. Souleymane Zil Diagne, en calminii ɗum. En calminii aussi Mamadou Kili. En calminii Alassane Sall, Bassa Farnare, ala e Modou Tadine, en calminii ɗum. Mbokk yi saxoo di ñu seetaan ci Titonde TV, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, ndaxte sama chaîne YouTube bi, ku nekk moo koy seetaan, sama page Facebook bi it, xam naa ne yéen a ngi ci. Kon nag artiste bi ñu invité tey muy maanaam Tibou Diabaye, mu doon benn xale boo xamante ne bu mën lu muy def, benn xale boo xamante ne bu màcc ci wàllum woy, koo xamante ne dafa tarbi ba pare soog a ñëw fii. Gis ngeen ne nee na avant album Kalaajo bi am na benn album boo xamante ne programmé na ko, huit titres la. Album Kalaajo bi ñëw mu nekk huit titres, ça veut dire que xale bi dafa am loo xamante ne lu mu denc lu bare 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 bare, daanaka génn bu ko. Tey jii nag ñu ngi fii ci kër goo xamante ne kër Abdoulaye Sy Sawane mo Sawane gacce, Sawane bone, Sawane ko moƴƴere, te kala ko sawi sawi ɗum men fartake, li may faral di wax saa su ne. Tey jii guddi gi dina ala dawme, ndaxte ne carrément rey nañu am gàtt, mu ngi fële ci four bi. Su ko defee, dinañu ñëwaat ci gàtt bi, mais balaa loolu, inchallah, di ngeen jot seen wàll bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ne instant bi da nga bëgg a dem. Acca, foo ñu yóbbu? C'est parti. Ah, pullo. Yii, pullo. Fantan. Pullo, pullo. Joom nay. Ndungu wuuri. Ndungu jumel wore. Katama e fiye leydi. Ko ɗo ndungu wufni. Ɓe bali mbatti folde. Nayi kuni, nayi dooji ndowa ngacca kadi. Jofta ngadara kiraaɓe. Taw ñalbinda jaama. Ko sambire. Mo bay? Fende. Nebam heɓe. Ɗon gorko pullo weli waalade. So toɓo toɓi, ilam ili, cabatel jiggoore yaɓɓaama, ladde mooriima. Gorko pullo tuggi sogon, debbo pullo tuggi sogon, ene yonka gocce. Waaw. Gooleeje bola, ladde mooro. Gorko pullo mbiima ko njiɗɗa fof emin mbaawi, ko njiɗɗa fof emin mbaawi. Pulaagu weli, pulaagu dahmi, pulaagu yooɗi, pulaagu suɗi, pulaagu dahmi. So yooɗi ko pullo. So yooɗi wiye ko pullo. So suusi wiye ko pullo. So moƴƴi wiye ko pullo. Pulaagu ko fina tawa ma. Pulaagu ko fina tawa ma. E pullo. Areto fanda. Ah, pullo. Fulɓe Nigeria. Fanta. Fulɓe Fuuta Tooro. Fanta. Fulɓe Fuuta Masina. Fanta. Fuuta Demngal. Fanta. Fulɓe Fuuta Mauritanie. Fanta. Ah, pullo. Eh, pullo. Ah, pullo. Are ko fanta. Pulaagu. Mini pulaagu. Keke murna. Aja Bubay. DJ Bubsa. Pullo. DJ Du. Ko pullo. Jibu Jabay. Ey, ko pullo. Cheikh Oumar Foutiyou. Ko pullo. Ahmadou Bamba Ba. Ko pullo. Alaji Malick Sy. Ay, ko pullo. Dabakh Malick. Ko pullo. Eh, pullo. Ah, pullo. Ah. Mi dem. Ay. Ngare. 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 Ey. Yo ko siri ɗam karaw président. Yo wel, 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 wel. Yo ko siri ɗam karaw président. Weyo, na wari kam gorde kosam. Ah, ko noon, ah. Noon ko noon tigi rigi, e kala waaji ɓe mbaɗi sikki aɓene live o. Aɓene live o, eɓene jeeɓa ɗum kala. Aɓene ngama no feewi. Non, eɓene ngama. Eyyi, yambat demande, ah, hannde ko enen e maɓɓe de. Voilà, kala ko yooɗi. Ɓe nganndi morceau ji ɗi, eɓe namdo, totten ɓe, ah. Kala ko yooɗi, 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 tabiti jaɗɗi laati ko pulaar. Ɗum noon, kala e mon jiɗɗo morceau, ene waawi namdade ɗo en direct. Totte morceau ji ɗi, kono noon emin jiɗi commentaire uji ɗi, yo commentaire uji ɗi ɓeydo, commentaire uji ɗi ɓeydiri fof. Ko noon min jogoto fartaŋŋe wawde waɗande on live, hannde ko live avec Tibou Diabaye, ne taw ko heɓere ɗo ɗaɗi. Tibou, joni est-ce que koye nder Sénégal tan Tibou tawete, walla Tibou fuɗɗiima yillaade leyɗeele keewɗe ko jiida e Sénégal? Ah, Tibou kay Sénégal tan haaɗi oɗo instant. Ko inchallah, eɗen jogii nganndanɗaa hoore ma, emin jaakiri Joomiraaɗo joom baawɗo. Ɓeydaɗaande seeɗa. Inchallah, emin njalta leydi ndi, inchallah. Mais Tibou, eɗen heen. Tibou. Aɗa anndi naane, e naane on ko kaalɗaa. C'est très intéressant. Woni Tibou ko Tibou Afrique. Ko universel. Haalpulaar ɓe ene njiito e koye mumen ko watte ko, Jolfuɓe ene njiito e koye mumen ko watte ko, Mande ene njiito e koye mum ko watte ko, Seereer ene njiito e koye mum ko watte ko, Joolaaji ene njiito e koye mumen ko watte ko. Ɗum woni musical o. Donc fof nan ɗo. Jooni fof njehen e phase ngannduɗaa hoore ma to moderne to. Jolfuɓe meeɗa heen. D'accord. Kadi fansa Jolfuɓe, y a pas de souci. Yéen mbokk olof yi, mi wiima tan, kala ko njiɗɗaa ko ɗum, DJ Dou. Ko nanɗa fof mi rokku ma. Yéen sama mbokk yi, Tibou day ñëw ci yéen, ndaxte ne carrément Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Sénégal suñu Sénégal la. Donc Sénégal suñu Sénégal la, kenn ku ci nekk am nga ci wàll. Ndaxte xam naa ne sama mbokk séeréer yi instant yi, ñu ngi am kontante ak mbette, ndaxte seen mbuur yi ñoom ñoo ci toog. Ndaxte boo nee rafet, ñu ne pël la. Boo nee intellectuel, ñu ne pël la. Boo nee tamit bari xaalis, ñu ne pël la. Boo nee Sénégal, ñu ne pël. Ndaxte loolu Yàlla moo ñu ko jagleel. Kon nag, Tibou, mën nga ñëw ci suñu mbokk olof yi, ñoom tamit ñu jot ci seen wàll. Jaajëf. Morceau bi mu ngi tudd Xarit. Xarit. Andi fo. Xarit woni giɗo. Niya, yandi fo. Yandi yali fo. Wadi boni fo. Hiyani fo. Hiyani yani fo. Waɗi boni fo. Hiyandu ko kala. Yo he ko nejuda. Sabu ɗemngal ne funta. Mo hakkille hewani e. Fenande kam moƴƴani. Saka haalde ko woodani. Hota bonu bande. Usta teddungal ma. Ƴeewɓe ne pijan ma. Ƴeewaaɓe ne ñalan ma. Saɓe noon timmaama e. Boni ɓe kaalati ma. Laɓi kiso yomaki. Sekel ma welnataki. Mbimi yoruto. O tata gaño maaye. Cekilaagal bonat. Tawar ko jam fo tawaaka e. Ɓinngel bannam. Tinoondu hoore ma. Ndena mbimi ɗemngal. Neɗɗaagu ndimaagu ma. Jaadiiɗo bono. Mbimi ko bono. Yalla wal men moƴƴinooɓe, fewnooɓe, jokkooɓe, en namdooɓe, monata en nami. Niya, hiyandi fo. Hiyandi yani fo. Waɗi bonni fo. Hiyanu ko kala. Yo hew ko dejuta. Sabu ɗemngal ne funta. Mo hakkille hewani e. Fenande kam moƴƴani. Saka haalde ko woodani. Hoto bonnu bande. Usta teddungal ma. Ƴeewɓe ne pijan ma. Ƴeewaaɓe ne njalan ma. Saɓe ɗum timama e. Boni ɓe kaalate ma. Laɓi kiso yomaki. Sekel ma welnataki. Mbimi yo ruto. Tota gaño ma. Niya. Iham lepo. Mane wax lepo. Mane yàgg lepo. Soo xamul li ngay wax. Naa bari li ngay noppi. Kalamin day nax. Mane ku boppam feesul. Xoolal ma ñii di faw ak yow, ñii di reetaan ak yow. Suñ la soree, lu bon la ñu wax ci yow. Paaka bu lay rend, sa waay moo koy daas, daas. Sama doomu yaay, moytil ma say say bee. Yeah, andi fo, andi yaali fo, waɗi boni fo. Yeah, andi fo, andi yaali fo, waɗi boni fo. Sehil ma ko sehil ma, jaaɗo ma ko paɗo ma, mona Waay, waay, yo Allah dendu men e bone bonɓe bonnooɓe. Amin, amin. Allah ko moƴƴo. Sehil ma ko sehil ma, jaaɗo ma ko paɗo ma, mona memma metto wi ma safi sa huntima wala ƴeema te kala pirto aadi ne wawi ñamde innama aade tigi. Wallahi. Wadde noon cekilaagal ko yii ko jiimi ko, nan ko nanmi ko, daye ko jogiimi ko, ndenen ko jogiɗen ko. Tibu, live men o waɗi 1 heure 10 minutes. Mbaɗen ndi enen keddora heen 15 walla 20 minutes. Mbayrodiren e banndiraaɓe nde tawno ko weli warata, kono so ɗuuɗi waray noon fuɗɗo fuuro keewi. Ok. Ɗum noon, sans plus tarder, Tibu, a addantu min tan goɗɗum. Banndiraaɓe mbele ne mbelto. Ɓes. En duttima e ngawlaw. Aɗa anndi min aɗa jahli ko say say ɗo bannge jibri ko. O jogii ko deux facettes. So welaama o rutto e ngawlaagu, so welaama o arta e naalankaagal. L'intellectuel de haut niveau. Bisimilla. Yawane, yele. Fenkele mani, hare laamɗo wela. Ayo yala, ala yujire, wayo yala. Yawane. Mbaɗa yima Dima. Dima, ɗum woodi nafoore. Dima. Yana wallane, yana wallane, yana wallane, yana wallane. Mamadou Elimane, ada wullane. Yana wallane, yana wallane. Ala, na wallane, na wallane. Majja Mariam, ya, ya, da wullane. Fuuta fof renndi, tanima geɗal yo. Ndeysaan. Allah firi lawol, ñi fo alaa e. Mamadou Elimane holli min mbawka ne weli yo. Elimane Dia. Ko Dimo jeyi dokkal, Gawlo jeyi kabaro. Ko min mbaye ma fof ko ɓingu ngar maago. Holi yo kalajo boobo jom jamaanu. Yande wallane, yande wallane, yande wallane, yande wallane. Moƴƴo Mariam Njaay aɗa wullane. Ala Seydina Kamalina. Ala Seydina Kamalina. I wallule ma ñey bangini Mamadou. Yawane yele ja. Jooni noon, machallah, banndiraaɓe nana continue yeɓde toon to Facebook. Tibu mboɗo anndi en ngalat e morceau men cakkitiiɗo e live o. Kadi ko ardi Gilli, gilli, ɓe ngarani gilli jooni jooni. Gilli ko Yen feccere. Morceau cakkitiiɗo. Kono noon avant tout d'abord, aɗa waawi waynoraade banndiraaɓe ɓe. Machallah, aɗa waawi waynoraade banndiraaɓe ɓe, uddiren morceau o no haanirta ni. Bisimilla. Gilli, kala jiɗɗo gilli mum e ɗum ɗon. Niya. Demba Gaye. Naye. Chéri Ana. Ndegule fama. Nawo. Sa woodi yaade salminanam. Feccere fetandu ma. Niya naye. Ndegule fama. Nawo. Sa woodi yaade salminanam. Feccere fetandu ma. Kettoɗe mi imagili. Beltinooji ɓerɗe yiɗondirɓe. Alaaji mo, alaaji maajo. Koto Allah waɗi ɗum fof. Gilli cañata ɓerɗe yiɗondirɓe. Gilli pota fijira puɗɗata kay dow goonga. Madina Ba, a salminaama. Foro sa bange woppa e juuɗe Allah. Debbo toroɗo alaa sago. Kadi caro, ɓernde cata mbiwno. Jeynaba Diallo. Piiɗi feeña sama ɓesngu lomto. Jeynaba Diallo jeeri. Debbo mo kaskas. Jeynaba Diallo jeeri. Debbo mo kaskas. Kaskas. Debbo mo Kaskas o. Toon to États-Unis. Ne yiɗi chéri mon. Mi yima giɗo, giɗo bolle. Soda Salbalo. Yaay mum Hayo, yaay mum Bademba. Satiki way simma sunu. Sa weltima way simma welto. So jama jangi, a nanani dande mum go DJ Doum. Gite ma njoora, ɗoyli ma ngegga. Haye ɗum fof ko gilli. Nama woni biko, megel ni ne mete. Kaskas naaɓe ɗille. Megel ni ne mete. Sula sore nga wet. Gilli. Sula sore nga wet. Soko sore mu wet. Ay mbimi. Du yow, Yàlla moo leen boole. Tibu Jabay. So puynam ronkama jeeɗo yo tete bamɗiɗo gilli. Mo yew yidde yiɗaani, mo yew yidde yiɗaaka. Gilli ne mbeli haa datti njuumri. Gilli ne ndahmi haa ɓurti muumi. Ay ɓuri mettude e gilli fof ko jiɗa. Joomum yiɗa e nder oɗon tuma. Yimɓe wonɓe mbajjikino mbiya wonde ɗin gilli mbaawa wonde. Sa yiɗi ene weli, kono sa yiɗaama ne dahmi. Mi Amadou Sy Sawane. Gidel gila jabayo. Na Alpha Abdoul Seck. Gidel hawri Kumba Gawlo. Mi yima Abdoulaye Sy. Gidel Aïcha. Bouba Ali Sy Sawane. Gidel Miss Jom. DJ Du. Gidel Jama Ora. Seydou Soya Pulo Abdoul Jengo. Seydou Gidel Abi Diallo Jeeri. Won wonɓe waalo fenndo, hakkillaaji maɓɓe kala nana tigi rigi e nder Sénégal. Ndeke yidde ni wayi welde. Hay so jamma jenngi jeeyi. Weli musidɓe wayni. Kodde ñaari ndeggu foyni. Sa yiɗi wiye ka kandaɗo. Ɓinngel mbonno hoore leɗɗe no wayi yeeweede. Tawana jogi ɓawma. Moƴƴi kala ne miijo giɗo. Sey jamma jenngi. Ah. A nanani dame makko. Goonga. Tan ma yora. Ah. Weli ma ngeka. Ah. Ha ɗum fof ko jili. He ɗum fof ko jili. Caabi duna anndu ko ɗiɗi. Woni, woni. Ɗum ɗam maji, acce juuɗe ma, satiki, woy si masino. Satiki, woy si masino. Sa weltima, woy si ma welɗo. So jamma jenngi, a nanani dande makko. Ite ma njora, eyi ma ngeka. He, he, ɗum fof ko gilli. Ah, ɗum fof ko gilli. Ah. Gilli, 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 gilli. Ko gilli. Gilli, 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 gilli. Ko gilli. Ah. A jarama, ɗum ko gilli, bandiraɓe musidɓe, mbaɗa bandiraɓe keppani kaɓani, sono ko sago maɓɓe gonnanaɓe ɗo hen ha wiyata. Kono noon, en mbaynorto bandiraɓe tan, ene mbiyaɓe ha gongol. Ɗum ɗon joni so tawi, Tibo ummima ɗo, holko ƴaɓanta e holko woni kuccam ɗam? Ɗon ne kadi emin jiɗi ɗum anndude, e kadi, mbaynoɗa bandiraɓe ɓe, mbaynoroɗa ɓe kadi no goɗa waynirade ɓe kala e saaha en. Bisimilla, aɗa wawi arde namdal ngal, sa foti uddire ɗum ɗo ɗum. Mbaynortomi bandiraɓe, yoɓe gandu Tibo Diabaye, retour de Tibo Diabaye. Inchallah. Ko projet ji ɗi, surtout. Enen gone préparation, inchallah, soirée ji kewɗi. Enen gone aussi préparation deuxième album. Ah bon? Inchallah rabbi. Est-ce que yimɓe mbawa fadde ɗo e 31 décembre wota ko Tibo addani yimɓe? Inchallah, eɓe pat. Mbaɗa sikki ko Tibo Diabaye, DJ Dou e DJ Boubs, inchallah. Ma rawde, ko eɓɓunoɗo ɗo ko koko dari, hankadi koko dari. Mbaɗa andi fansaji vraiment jewni ɗum. Gonga. Kadi mi salmini fans club Tibo Diabari. Ɓe beltanaama. Wawi wonde aduna ɓe beltanaama. Gardugol ambassadeur Ali Diembali, Adama Sy. Ƴette jomajo. Ɗum noon ko ardi eɗen ƴetta jomajo taw en beltanto mo ganduɗa makko joni Ablaye Sy e galle mum. Beltanoɗen on mo ganduɗa hoore makko kañum woni Bouba, kono noon tokaram Amadou Sy. En beltanto ɗum no feewi, no feewi, no feewi. Bandiraɓe rewɓe woni Aïcha en, kamɓe kala ɓe beltanama, bébé Awa en, hay goto en jejjirani. Ɗum noon ko yidde wiide tan kala mo suusi koko ñumona. Banda men tedduɓe, musidɓe am horsuɓe, ɓe ngomi fofirde giggol e enɗam e korsa. Ko live mon hakkude mon e Tibo Diabay wonno, taw noon ko ɗo e nder Titonde TV, kono kadi ko en direct Facebook, nde haalirta ni henna. Bandiraɓe kala yeeɓiyankoɓe wonɓe partagé ɓe, hay goto en jejjirani. Nde tawno doole liggo ko ndiyam, kono doole Titonde ko onon. Jeehe mbaɗon abonné, mbaɗon like, mbaɗon partagé, ɗaccon en commentaire uji. Jemmajo. Yiɗamo te kala ko yena kula. Sa yi tabire suudu maɗa. Ya. Sa yi nanan joom galle maɗa. Ko kongo ittuma galle bamma. Yon ngurdu ko ni ganneji likkoy. Beele wuurde. Isa, yon ngurdu. Sa yi tabire suudu maɗa. Sa yi nanan joom galle maɗa. Ko kongo ittuma galle bamma. Yon ngurdu ganneji likko ne meli wuurde. Jomajo lengi yareta. Jomajo, jomajo, jomajo. Merci beaucoup. On jarama, bandiraɓe musidɓe, gasi haalaɓe gasi. Ɗum noon ha gongol, konngol wonta gongol e lawol gongol. Eɗen ñaago mbajiri e bawɗum no wasana ɗum bongol. Nde tawno haalde ha jotta ko jaɓani Dia. So ko yimɓe ganda ko guel. So tawi won berguito gonɗo hen, gandon ko min mo anda haydara, kono ne sikki ma andu haydara, nde tawno kala mo takke mon, takki taw to ala ko takke mum. On jarama.